ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to haalirde gaynako namarena yelo fm capital fm radio tare haalirde jaɓigue radio liggeya ko on waktu yoni ha to tata Cheikhoul Fouti Tall kame nanka fm mo galoya ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal sagataɓe ɗiɗo mbiya teb ton to Kerma Sar hen goto ko jibinande mo leydi sénégal goɗɗo ko jibinande leydi gambi jeeyi sababu nanguira kene tolno e milliard uji ɗiɗi taw koye koppareje franc CFA taw kadi fof ko fo biye to leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi Mohammed wulde Abdullahi Saar ñawore mum yani hanki o ma o lelo duuɓi 5 kaso kono kadi ngaalungu o tuuma omo dirtingu kala ma tetema en kettoyo e nder kabruji men musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja to leydi Mali caggal jangu wannogo ñande alet jewtuɗo e nder poste uji 4 armée leydi ndi holliti dartima nden fiyande jaggi yoɓime pittali ɓen seppitiɓe hewɓe bonni matériel uji kewɗi kono gandi mawnidi état islamique wasi hen fittando muɗum to leydi Guinée Conakry yeeyoɓe hewɓe nangganoɓe hanki o beddama e kaso jeeyi sababu ko laamu leydi Guinée hollirde wonande hande o koko dari gam haɓade kala ko fate banggue jeygu poɗɗe e leɗɗe taw koye bitikaji ha e taaɓe kala to Nigéria armée leydi ndi wofɓe fiyande mumen yinnoɓe fidde ɓen bandiji joguitiɓe armée ji ɓe goofiɓe liɓi ɗum koye jambour en kene tolno capanɗe jeetato e joyo fittandu heddima hen kabruji men maren ha to Gambie Sierra Leone Guinée Bissau Niger Burkina Faso Gabon Cameroun Tanzanie ma en jaaha ton jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kerma Sar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama
cellal ko kañum woni afogalu cellal ala coggu cellal kadi ala ko foti gandal ko hunde moƴƴere no feewi kono gandal kadi jaadungal e nundal ɓuuri moƴƴude ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leggal ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadindo balawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe koyɗe e keeceje muusoje koyɗe ƴakkoje koyɗe jaaɗoje ɓalli ƴakkoje e guloji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra yimɓe yanoɓe barogal e on fannu kala sako yahoɓe yanoɓe barogal ceerno Amadou Tidiane Diallo on ɓurodirta balɗe tati taw joomum wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safrini ɓen ɓe seeɗineji mbahliri koye mumen ha kaɓɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andini dendagal kilineɓe mum so tawi kay oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala e nder balɗe tati a yitere hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɗo listihara noon ko ujunere mbuɗu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe goragu yawɓe yitade koye men e jippiɓe leese kala e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe ɗe mbiyete ko meeɗi moosa ƴetta ɗum joni joni moosa ha jiituɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe nder leydi Mauritanie to nokto lamrugo leydi Mauritanie galle makko ne tawe hakkude robine 4 e robine 5 étage goto nan ɗon so tawi a yettima sara gara citernaji so tawi a noddima e oɗo numéro leydi Mauritanie woodi 46 94 21 91 ma heɓmo hano hannirta ni dendagal noon yiɗɓe yewtidde Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓena ɗaɓɓoɓe golle e dartoɓe kayitaji kala so tawi on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadidiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawalla e danawal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy Allah luɓi ɗum mbawka e gandal wawde yaltinde borosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo taw ko borosaji ɗi neɗɗo fonno oppirede o rokkuma leɗɗe o yaltine ɗin borosaji ha laaɓa ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde 10 rafina yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde 13 rafina yalta ma ha laaɓa fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗi ma jalte ma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawa rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe dogam sita fibrome kista e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago no ndidorino worɓe yawɓe yitede koye mumen e jippiɓe leece e on fannomo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko temedde ko leydi ujunere mbuɗo ogoya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko 4 woni 2000 franc CFA
ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weevo ko numéro orange money dendagal yiɗɓe waɗnede listihara koye on numéro jokkodirta mbatta ko 78 128 35 98 so tawi ko yiɗɓe haaldude ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 so tawi ko yiɗɓe noddudemo appel normal ko 34 49 40 59 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Mauritanie to noktor lamorgo leydi Mauritanie omo andine kiline makko kadi base makko tawateɗo to ley Agnam Siwol ene golla ha no hannirta ni ene tawe toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum omo addi leɗɗe kesi pulla eɗen leɗɗen tawe hen leɗɗe ittoje seero e dendagal ñonkoto tawtinde reedu neɗɗo omo jogui leɗɗe kadi a jubbata hen seeɗa mbaɗa e ataye dendagal ñonkoto tawtede nder reedu wiwa ha laaɓa ko leɗɗe kadi moƴƴude e ndewagu ko leɗɗe waɗɗe kadi ɓeydoje goragu ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe estoma e rafiji kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare joya bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba société gorelte aɓe kabra dendagal bandiraɓe ɓen ɓe joƴƴini e nder nokkuji ɗi kala hen kay tinɗo wonande baɗɗo copie gorelte gam teskede won yimɓe ne mbaɗa ɗum copie ne mbiya ne jogui gorelte taw wona gorelte moɓe gaddi o kono kam yo jomumen gandu so tawi gollitima ko société o nawata jomum yeeso lawol woni hen kadi ne kollita ne jogui gorelte so tawi jokkodire men kolluma leɗɗe goɗɗe ɗe gona gorelte ma en ketto hen directeur gardiɗo ko fati banggue gorelte woni Haruna Ngayda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Komin woni directeur international gorelte jiɗmi wadde informé représentant amen jeeyoɓe amen gorelte ɓe ji neɗɗo baɗowo copie gorelte yoɓe ɓad min signal so ɓe ɓaɗi min signal mam wat signal société o ensuite ko société o kippar dossier o par ce que yimɓe woɗɓe yiɗi ko wadde copie gorelte taw te mabɓe wargam mabɓe hokkata cellal ko ɓe jiiɗoto tan ko kalis donc jiiɗo fo copie gorelte yo waɗ min signal eyyi on jarama mi salmini mon wonno ko directeur international taw kadi ko gorelte kam holliti oɗon sifa keddoɗen koye leydi Sénégal hanki o some taw kadi ko riñin pakka taw ko jonde tati ha joyi hande o gasata taw kadi ko to Dakar batu dirisi ɗum ko libéro en européen kame Afrique hanki noon koɗo mabɓe tedduɗo ko hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall kono kadi ɓe cuuti konguɗi kamɓe libéro en ɓe kolliti hoorejo leydi Sénégal ko neɗɗo jaƴƴo taɓal no feewi kono kadi ko jiyowo ko heewi baɗowo ko heewi ha tenti noon to banggue rewɓe nde tawno laamu makko so tawi ɓetama ma tawi rewɓe dañi hen taɓal manggal no feewi kono kadi ɓe kolliti Sénégal ne wone lawol peewal kam e ɓamtare kala kono kadi libéro o ɓen yaadiɓe Abdoulahi Wadda tawtorama caggal noon kanko mawɗo leydi Sénégal nde o ƴetti konngol o yetti o jaari kono kadi o waɗi ɓattake payodinɗo faade Abdoulahi Wadda darde mum fayodinde libéro kono kadi o erima wonande ngal cetal payodingal Europe Afrique nde daroto ɓeyde kadi darde ha tenti noon yogay konguɗi jaltinteɗe kala saaha kadi ko fate banggue ceerago e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala nden jonde noon
ko hande nde timmata keddotoɗen koye nder leydi Sénégal gartaten koko fate banggue ñalɗi teddiniraɗi sukkaɓe ko fate banggue jangde ene wondi kadi e jaam e kisal deññude ɓerɗe sukkaɓe e to banggue nehdi ko mbiyata case tout petit ɗum woni hanki mawɗo leydi ndi arti hen no fewi nden jonde walla ɗin ñalɗi jogori lataɗe ko hanki o nayyi ha fenma 11 e nder leydi ndi Sénégal kala teddungal nehdi suka ɗo woni cukalel ɗo nde tawno éducation base woni kala ɗum woni ko jamen sariya mbiyata gandal e hoore suka walla nehdi e hoore suka wayi kono diidole hayre firtotako ɗum woni mawle ndi ko ummini ko fate banggue valeur fodde cukalel holno foti nanguirede no foti nehirede ene foti rokkirede jaam ɓerde mum deññe e gandal e laaɓala mum kala ɗum koye nder leydi ndi Sénégal kala gartatena koye tonuji tati tettonoɗi taw kadi koye maaje kaɗɗe ɗe leydi Sénégal kene foto wonde temedere capanɗe 5 kilométre hakkude maaje kaɗɗe Dakar e nder diwan mo Kafountine taw ganduɗa koye Navere mo ɓiniri ville Abidjan giwnoɗo banggue Sao Tomé taw kene jolni kene wona tonuji tati Cocaïne taw fano ko toon to leydi Gambie ha ganduɗa yimɓe sappo nanga hen jeeya ko Nigéria naɓe Sénégal najo goto Gambie najo goto Bissau najo goto Kavere najo goto ko noonne kadi ne wonde Irlande najo goto ko wona ɗum ko noon téléphone ngaji 17 tettama e mabɓe hen nayyi ko satellitaire hen goto ko GPS ordinateur uji ɗiɗi tetta hen kono kadi inde goto e laamiɓe leyɗele nder Afrique banggue hirnangue nder Sirose o haalama hen kono inde mum sowtaka kamɓe ɓe noon nangaɓe hen hankiɓe beddama to kaso ngam hande jokkude loskoji ko fate oɗon fannu ko fate dossier oustaz Oumar Sall mo ganduɗa ko bajetoɗo kono kadi diɗɗal cetal arabe fonen joɗodima e khalifa général mo Mouride woni Serigne Mountaga Mbacké ɓe kolliti fandare mabɓe kay ko ɓende dogata koyɗe jaam kono ɓe kolliti ngal cetal maɓe jaaha khalifaɓe généraux kala taweteɓe nder gendi leydi ndi ko wayno ɗeɗo gueɗe so mbaɗi jomumen poti ko joddade kalda wasa yettoyade ni tribunal hay gueɗe parti ɗiɗo henna fannuji kala nde tawno ne foti jogade tribunal traditionnel ɗo haala réglete nde tawno maslaha ne moƴƴi e hakkude julɓe gaga hen joomum darade yeeso baara ene ñaawe ɗiɗon fannuji siftinde moon kanko oustaz Oumar Sall caggal nde o yaltinno konguɗi faade almuɓe Cheikh Tidiane faadi kadi e ko fate banggue zawiya walla ni hadratul juma ɗen gueɗe kala jeeyi sababu noon ɓen almuɓe tijaniya kolliten metti mumen nayimo yeeso lawol ñande 6 ndu lewru o jogori darade yeeso tribunal mo Dakar Kermassar la brigade taw kadi komo gendarmerie e wallodirde e ɓe ko ɓe tigui mbawi fawde juuɗe mumen e sagataɓe ɗiɗo MT ko ɓiɗɗo Gambie najo ne wonde BC onne kadi ko ɓiɗɗo Sénégal najo ɓe ɗiɗo nanga hen ɓe nanguira kene tolno ene wona milliard uji ɗiɗi taw koye koppareji franc CFA taw fof ko biyeji ɓaleji fo biye ɗum woni koɓe nanguira o saaha noon loskoji ne jokki hen so tawi kay ala ɓeɓe malodiri woɗɓe jaheten ko hatton to Bantako ko wuuro tawetego nder commune mo Tabrankoto ne tawi nder département mo Kédougou région mo Kédougou kene foto wonde 30 tiba galle woni ko sumi toon ɗum ko hanki o sanga 4 heures ko wona ɗum ko noon sanga 4 heures jamma ko nden ɗin cumi andaka noon ko jeeyi sababu brigade mo makko yawi tigui arde toon gam ñippude ɗoma tinaka noon basen fittanum kono kam kala koɓe joguino hikka o e ndungu ngu kala ha tenti noon ɓen yiltoɓe kanŋe foof kam yaadi e curki ha laaɓi cum goɗɗo baɗɗo kadi ko toon to Ziguinchor marché Sainte-Maure ko on tigui sumi subaka hande o to Bokkota ko on sumi hande sanga 7h15 kantiŋaji kewɗi kay jaade curki andaka taw holko jeeyi sababu nguɗo henna cumu wangu tona gartaten koye barakage bannoɗo toon to Médina ɗum ko ñande 29 lewru mandiɗo henna ndo taw kadi ko kikiɗe ɗum wanno wonande on gorko nannoɗo e banque tiri halis kene wona million ngaji jonɗi waɗe sac muɗum ndeke sagataɓe ɗiɗo nana tan gone moto ne paadi hawa gayna
bifto sako doga nden wo gayni ɓe jiiɗi biftade sago ndeke wo nangi on biyeteɗo a Bamba Ndiayo mo duuɓi 57 o waddi he noon hawliɓe on goɗɗo on dogi hawre no jogino fetel felli yani buhal policier goto kame civil goto on noon biyeteɗo Bamba Ndiaye mo duuɓi 58 nangganoɗo ko nde tigui totta autorité ji hanki weddama to kaso ngam losko wongo jokkude beele on dogɗo wawa kañumne fawede a jungo jeheten ko ha ton to carŋe noon tawete koye département mo Linguére tonne kadi ko wuyɓe tampinɓe diwan taw ko wuyɓe nayyi e kala saaha ɓe gulliti gendarmerie mo Daara Jolof mo Linguére mbaddi jungo e fandude ndewiɗo gueɗe ko sanga 2 heures jamma nogas e jeetati lewru ma ndu ko nden kay ɓe teeɓi ɓe sagataɓe adduɓe ɗi nayyi to Daara Jolof mbaɗɗumen e galle goto jeebaɗo ha weeta subaka law nawa ɗum to dahal mbawa yeyde ko ɗon ɓe mbiya teeb noon finoɓe a toon to carŋe hande o mbatti ɗanade caggal kay nde gueɗe ɗen a tampini ɓe garaten koye dawrugol Habibou Sy dawriyanke gardiɗo landa ka mbiyata yakar rewmi joƴƴini hanki kosiyo mum mo 30 millions won 30 millions gam heɓanade sumgoji 2024 jeheten ko toon to Madina Gounass ɓen gollotoɓe nokkuji neldiɗi halis kame tirugol kala kolliti wuro teddungo ko wuro mango kono kadi ko wuro ɗanni yankoɓe hewɓe hen ene nelda gueɗe kala ne marsa kono kadi ɓe jogui caɗele goɗɗe ma en ketto hen musidɗo men Ahmad Sambalo to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denndangal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ando dinama Saar Abdullahi Saar kabruji men ɗo e nder wuuro cottongo Madina Gounass ɓe ɓe ganduɗa ko joguiɓe nokkuji hay pallisuji ganduɗa ko tiroɗe kalis ha e neldirɗe kalis ɓe kolliti golle mabɓe ene jahano hannirta ni ene kala subaka kala mabɓe uddiɗo place muɗum alhamdulillah billahi mina yimɓe en gara hano hannirta ni goto kala ene wawi heɓde kala muɗum nde wonnoon wuuro ngo alhamdulillahi ene heewi ɓen ɓe ganduɗa ko ɗanniɓe wadde noon kala hen jiɗɗo neldude dépense walla jiɗɗo neldude ko ganduɗa koko mahiri walla ko haaju mo jogui e nder galle muɗum so neldi so ɓen pini subaka gara no mabɓe so gari mbawa heɓde kalis o tawa caɗele goto ngala hen en naadu enen beele sahaji keɓata hen caɗele ɓe golliɗa aha kay sahaji caɗele ene keeɓo hen nde wonno neɗɗo ara sodema hunde so soodi ha gasni wima ma nelde weefa nelduma weefa ha jiiya nawa bagage o yaaha tirto on kalis mo neldinoma o on nawi bagage ma nawi kadi kalis muɗum ɗum fof ene waɗa hen kono kadi ɓeɗo ganduɗa kala nokkuji mo ganduɗa ko tiroɗe kalis ha e noddude kalis ɓuuran heewde ene mbaɗi ko wiyete caméra surveillance waɗen sahaji kadi ko ɓen gara jiiɗa addanno joomum caɗele walla mukuña mo ganduɗa yidde wiide mi arini ɗo kono mi heɓani kalis walla mi arini ɗo wonko goppumi ɗo walla wonko jejjimi ɗo wadde joom addama caméra surveillance o ha jiiya ruccu ɗum ha yettina ɗo nde garnoɗa nde eko mbaɗɗa ko ha jaltuɗa taw ha caɗele gote ngala hen Sar Abdoulaye Saar mi salminima kadi mi juurimama en calmininagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ande diine ma noon kadi yewtere men buuɗal yumen machallah eɗen ndewdi ɗum no fewi no fewi no fewi kono kadi no mbiɗa ni kala kadi nde ari eɗen leɗa kadi yimɓe woɓɓe namdiro beele arani walla arani Sar Abdoulaye Saar ko musidɗo moon Amadou Sambalo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu o diina ma. Amadou Sambalo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi no feewi hande o nunɗal koko uste yimɓeɓe ɗum jeeyi sababu noon moni kala jeeyowo ɗo wawi wonde kala wat caméra e suudu maɗa ndeeƴa walla e bitig ma hayso tawi woni ka ceernajo dabotoɗo wat caméra e demal ma neɗɗo wawi nadde yalta wiya waɗi ɗum viol taw ɗum kala wodani tawno eɗen gandi aduna hande o yettima nokkuji ɗo ganduɗa watta hoolo haydara sen giwi to Sénégal koto Gambie paaɗena tribunal pénal fédéral mo leydi Gambie jaɓanani gonnoɗo jagoɗɗo Gambie hen gueɗe nder leydi jacingol laamu woni on Ousmane Sonko e laamu Yahya Jammeh nangganoɗo gila tan nangganoɗo gila 2017 nangganoɗo gila 2017 taw joɗimne tuuma e wargoji kamen lefte e laamu Yahya Jammeh ɗum noon ñawore makko jogori latade ko 7 janvier 2024 jeeyi sababu noon o yiɗino accitede hoto galle makko ha on saaha yonta kono noon tan mbiɗo nden ñawore holliti hay loppet ala hena sengiwi to leydi Gambie paaɗena koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi
Mohammeda wuldu Abdulaziz ñawori mum yani hanki o duuɓi joyi e kaso joyo woɗɓe kadi ɓenne mbawi accitede hen ma en kettoy hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja. Alassane Oumar Mbodja, assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullahi Saar ko tonguɗen kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o mawbaare joyi lewru bowte ujunaji ɗiɗi e nogas e tati. horejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani ardima urmitugol joɗɗorde leydi hono Mauritanie toon to Abu Dhabi ñande dewo hoore bir tati lewru bowte ujunaji ɗiɗi e nogas e tati. horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o windi e hello makko kay taw kay ko Facebook ɗum noon ko wonnande ma o jokku wonde kono darade e wallude yimɓe ngakkaɓe terɗe e ñalawma mabɓe mo mawnino taw ko ñalawma windariyankore taw ko ɓen ngakkaɓe terɗe o wawi haalde ɗum ñawore on men ɗo ardata ko leydi kono Mauritanie Mohamed Wul Abdul Aziz yani ñalawma hanki o amde nayyi lewru bowte ujunaji ɗe nogas e tati o taƴanama sokkede duuɓi joyyi e dumburdu e wonde fodde kay e makko e gueɗe civil foof o hattama ko tumaɗo noon e dow makko ko gueɗe taw koy ko ɗiɗi ɓurɗe labtude hen lawɗinugol kono haalis e faggudu ngaalu ngu laaɓani ko faggi e nden yen gueɗe foof koko heɓtate ha laaɓa maw kadi o yoɓɓo fodde million ngaji temedde joyyi kalis uguiya Yaya Wulla haddami e Mohamed hono Salem Wulla Bachir Taleb men ɓe wonde hono jagorɗe ɓen goppitama e woddude e Mohamed Abdullahi Wulla Ouda isi ko noon biyeteɗo hono Mohamed Masouda tengtirama e dow mum hoore mum kay ko lawol ɗigol kañumne kalisaji ɗin ndemani hono lawol on kadi goppitama kono ngaalu ngu faggiro kay e ɗen kadi ono gueɗe ma waw kono heɓtede kañumne ha laaɓa e wondude Mohamed kono Salem Wul Ibrahima Val e gorko joom ngaalu Mohamed kono Lamine Wul hono Bobay o ɓenne ko duuɓi ɗiɗi wondude e Sirsi taƴana e Yaquba Alaq ko duuɓi ɗiɗi hen lebbi ɗiɗi kay ko lebbi jeegom ko kiɓɓi gardiɗo jagorɗe leydi hono Mauritanie Mohamed Wul Bilal Masoud wi e batu capanɗe tati e jeeɗiɓijo taw kadi ko fawimen wonde laamu ngu ƴetti hono pellital e ina riwta kay hono kono wiyete kono munnugol e wondude kay e dartade e yaltinde wonɗin kalisaji gam wallidde ɓen seɓɓetiɓe ko darde kay wawata darede ha ɗeɗo gueɗe mbawa kono kono riwtede e nder hono leydi hono Mauritanie. Sidi Ali Mohamed Khouna men ɗo wonde hono jagorgal leydi hono Mauritanie wi e ɓen cuusi landa mabɓe taw ko dawrugol innalama Front pour le changement taw kadi ko démocratique. Sar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo wonno kabaruji men ɓuuri tegduɗo e nder leydi kono Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar moƴi gorko mo sando gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodja gorko mo sarandogu golle man jooɗi peewi avocat ji gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdul Aziz kolliti koko noddita ndeɗon ñawore nde ganduɗa yani ko hanki o sen giwi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali to leydi Mali armée leydi Mali ɓe kolliti ɓe dartima kene fotto wonde jangoji nayyi keblanoɗi taw koye postoji mabɓe ko wayno Labzanga Gossi Tessalite Meneka kono kadi ɓe kolliti ko worɓe joguitiɓe armée ji ko ɓen kay merino ñande tati nde yidde yande postoji mabɓe kono hawreɓe tinti waɗi noon pellodiral gulgal Diawa ɓe dañi noon teɓɓidde ndeɗon fiyande kene fotto wonde sagataɓe yonɓe taw ko joguitiɓe armée ji won hen koɓe nangui won hen kadi ɓe jooɓi ko pittali men ɓe tetti hen noon matériel uji kewɗi no fewi widera pa ko wona ɗum konon chef d'état majeur o Sahel état islamique grand sahrawi Amadou Diallo keptinaɗo e Ousmane Diallo Amadou Diallo mo inde mum woni Ousmane Diallo kono Amadou Diallo ɓuuri lollude mo ganduɗa gumminɗo jangoji guila tan 2017
to tongo mayel tongo to Niger ha fayma nder leydi Mali on ne kadi laamu ngu holliti ɓe teɓiti fittanu mago e nder ndeɗon fiyande taw kadi ko ngandi mawdi no feewi colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi Mali par transition joɗodima e délégation giwɗo to leydi Russie on sete noon ne hen cukko jagorde jonde no feewi to galle Kuluba to ɓe mbawi joɗorade gam yewtide toon toɓɓe jaaƴe no feewi ko fati banggue jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to banggue golle taw kadi ko golle memotoɗe junggo groupe oɗon taw kadi ganduɗa ko Russie jirliɗo toon to leydi Mali ɓe kolliti fandare hakkude mabɓe leydi Mali ko darnude lawol ngol laana jordi ɗum ko hakkude Bamako e Gao hakkude Gao e Bamako ganduɗa ma wonoy ujunere temedde kilométre taw kadi ngaloji poɗɗi waɗede hende ɗiɗi piccal 5 milliards ko preje dollar jogori la tade hen taw kadi ganduɗa ko projet ɓurowo yuɓɓude to banggue lawol laana jordi gila leydi Mali heeɓi jeytari hoore mum hitande ujunere temedde jeenam capanɗe jeegom ha yettiɗo hen to Gawo ñande alende saggataɓe ɗiɗo wonɓe moto jogitiɓe armeji tekkuɗi no feewi taw kadi ko tuumaɓe jiya tigui koye ɓen seɓɓitiɓe to quartier sato ko toon tigui ɓe mbawi feñje finoɓe ngal legal noon mbawi waddude hen ha mbiɓe teɓɓe tottita autorité ji leydi Mali sen giwi to leydi Mali koto Nigéria walla men sen giwi to leydi Mali jafuɗon koto Guinée Conakry paɗen commerçant ji kewɗi nanganodi nder leydi ndi kala kañumen bedda e kasoji hanki o ɗum ko caggal balɗe ko fate banggue garde à vue jeeyi sababu noon ko jagorɗo ceɗol ɓalli kame gouvernement leydi Guinée ɓe kolliti ɓe natti yidde yiide kala ke ene wiye poɗɗe en ha e médicament ji pharmaceutique kala tawede boutique aji ene yeeye hen walla tabe taw ne joƴƴina hen taw jeeyowo ala kala ko andi hen ara tan mbiya ɗakkudima ne Moussa ɓe taƴa foɗɗere ɓe tottuma taw wona ɗum yahata ɗum noon kene ɓeyda ñaw e caɗele kame effeji e nder leydi ndi kono kadi ko wona ɗum ko pharmacie ji kewɗi kamen wonde clinique aji kewɗi guddama toon gam hollirede ne kutoro médicament ji ɗi faux médicament contrefaçon ɗum jeeyi sababu noon darde mabɓe gam ittude ɗeɗon gueɗe kala to Guinée Bissau Oumar Sissoko e Mbala hoorejo leydi ndi firti ha laaɓi suudu sarɗiji ndo leydi ndi ɗum noon wa arti koye on kuddata mo holliti koko fewjuno e makko ɗon ɗo wonno toon to Abu Dhabi tawtiɗandi to Bissau holliti ɗum noon ko caggal nde jagorɗo ɗiɗi nanga jagorɗo finance kame gardiɗo ko fate banggue caisse publique ɓen caggal ne guitti kene tolno ene ken foton million ngaji sappo koppareje euro ɗum jeeyi sawalo ɓe nanga to commissariat beele gueɗɗe kala deftine lawol armée o noon ummitini ɗen piyanɗe jamma alhamisa ne jofi aljuma ha wuli diaw caggal no holliti oɗo saha jaam arti toon ɗon ɗo sarde combat ji kurli télé o e radio ngo o holliti jaam arti toon kono kadi ko kuddata woni ko fewjanoɗo firti suudu sarɗi ndu ganduɗa ndun suudu mo ɓurano toon kewendi no fewi ardino ndun suudu ko lundo ena sengiwi toon to Guinée Bissau paɗen koto Sierra Leone to Sierra Leone caggal fiyande wannode nogase jeegom lewru novembre taw kadi Julius Mada bio hollitino ko kuddata mo laataki fewjono ɗon ha ganduɗa kene foto wonde yimɓe yonɓe mbasen pittal men hakkude koninkoɓe kame jamburu en dañi noon kene foto wonde capanɗe 4 keso hanki nangama hen oɗo saha ko nanga ko kala woni capanɗe 5 taw kadi hakkude militaire kame civil taw koye tumanoɓe yinnoɓe kay dirguidde laamu nguɗon e oɗon ñalawma ha ganduɗa ha o saha mo gonɗen ken wona dumbaɓe hewɓe ko dogɓe anda ko tawa ɗoɓe naati Niger taƴi jokkodiral hakkude mumen union européenne to banggue nden kay kisal hakkude koninkoɓe leydi Niger kame koninkoɓe union européenne taw koye sifande nandiral e laamuji jewtuɗi ngal noon jokkodiral laamu leydi Niger taƴi ɗum ñalawma hanki o natti latade ko wala ɗum kono Niger hanki o hoorejo leydi Niger woni général Abdourahmani Tahani ne wonde hoorejo jagorɗo leydi ndi woni Ali Mohammed ene wondi kadi jagorɗo affaire konu kame chef d'état major général armée leydi ndi
kame sete giwɗo toon to leydi Russie ɓe mbawi joɗorade to galle lamorgo to ñame ngam yewtidde jokkodirala hakkunde koninkoɓe leydi Russie kame armée leydi Niger to banggue ndenka e kisala ñalawma hanke onon ɓe taaƴi ngal jokkodiral gondugal hakkude mabɓe union européenne oɗo saaha Niger ɗaminama kay fandare mum koto leydi Russie to Nigéria wonande sommet taw ganduɗa ko ɓen ardiɓe CEDEAO to Abuja jogori latade ko sappo décembre ndu gonɗen ɗum noon ko fate banggue dossier ji kewɗi ma kippita toon ko wayno dossier Niger Burkina Faso Mali ko nonne kadi ɗiɗo hen kuddataji ɗi lataki hakkude CEDEAO hakkude Sierra Leone kame Guinée Bissau to Nigéria keddoɗen wonande pellugol drone taw weddi ɗum ko ndiwowa ka koninkoɓe leydi Nigéria ɗum noon waɗi koye nder état mo Kaduna ɗum no ɓe ndewidino ko pele bandiji taw kadi ganduɗa ko bandiɗi ɓe jinno elminde hawre noon ɓe beddi drone taw kadi ko petto wona ko nden tigui ɓe goofi ɓe jani koye jamburu en woni civil en kene wona 85 jamburu wasi hen fittandu muɗum ɗum waɗi ko ñalawma hecci hanki o Burkina Faso gendarmerie leydi ndi ɓe kolliti ɓe nangi kene tolno e 160 neɗɗo taw kadi ko rewindaɓe pele mumen gila tan 18 lewru novembre ha 21 novembre taw kadi koye renseignement ngam teskede ɓen 160 neɗɗo kañumen nawanta médicament ji safara ñamde e carburant wonande ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe nder leydi ndi wiyeteɓe ko seɓɓitiɓe taw ɓen jottori toon ko janguji ɓen noon mbiyama teɓ o sahane tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to ɓen dadiɓe ɓen dadi to Burkina Faso taw kadi to Burkina Faso armée leydi ndi holliti derguiti pittali kewɗi no fewi taw kadi koye convoi mabɓe goto giwnoɗo to kayani fayi to doori ɗo noon caggal ɓen yinnoɓe fewjude ngun jangu ñande tati nduɗo hen lewru e ballal ndiwo mabɓe ko ɗon kay ɓe nder guiti hewɓe wonnoɓe e nder motoji oɗo saaha armée leydi Burkina Faso holliti kala kayɗo ɓe giwri koɓe sokkuɓe mabɓe wonande kuure walla bomboje haaɓe darta latade toggabo général Olongui horejo leydi ndi par transition hande o ne tawe to Yaoundé lamorgo leydi Cameroun ma o joɗoɗo e nando makko woni Paul Biya ɗum noon waɗata koto palais de unité ɗum ko caggal lebbi tati ɗi o waɗi kuddata Ali Bongo ndimba 30 lewru uta ɗum woni ko o wonno to Tanzanie yerɓande leydi wannode toon ha jeeyi sabab pittali kewɗi keddi en limore mayɓe nde nan tan ɓeydo nden limore kene tolno e 60 neɗɗo woni ko wasi en fittanum hen 23 ko rewɓe 40 ko worɓe kene fotode 116 neɗɗo gañiɓe hen ɗon ɗo hoorejo e leydi mabɓe taweteno toon to Dubai woni Sammiya Sulohi mo ganduɗa Hassan kono kadi kene wona 65 neɗɗo woni gañiɓe hen joolam jaberi paɗen ko hakkude Gaza kame Israila hande waɗi kene foto wonde balɗe 59 ñalawma taw kadi ko jamma ñalawma kure e condi ene joore e nder ɓesguji Gaza naɓe ɗon ɗo leydi Israila holliti sarde combat ji mum kewɗi oɗo saaha naati kurlima bonde Gaza e kala bangeji ɗum ko ñalawma hanke oɗon ɗo ɓe jokki kay bombude nder leydi ndi Israila ɗon ɗo woni e guerre hakkude mum e Gaza kame Hamas ñalawma hande o suudu ñawore ndu leydi Israila udditi dossier wonande hoorejo jagorɗo leydi muɗum Benyamin Netanyahu nottima wona ɗin dossier ji gorko mo duuɓi 74 hande o nottima taw kadi ko dossier ko fati mbuñaari kame wondi kadi dirtingol yoga e koppareje Iran wonande hoorejo leydi mum Ibrahima Raïsa ñande alhamisa paɗo ma wat jillu mum toon to Russie hakkude makko e nando makko woni Vladimir Putin jokkodiral to banggue faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe Ukraine kefɓe kolliti ɓe nderguiti kene tolno 18 drone kame missile goto taw weddi ɗum ko leydi Russie ko wona ɗum ko noon
gardiɗo gouverneur région mo Russie o holliti wonande ɓe mbasi général goto taw koye fiyande wannode ñalawma a hecci hanki o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garanden kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena